Assalamualaikum non tigi bandiraɓe tedduɓe assalamu aleykum bandiraɓe ƴewom Deri TV télévision aynaɓe premier chaîne dans la zone sylvo-pastorale bandiraɓe tedduɓe on beltanama min Mouhamed Nasarallah komin ɗo ɓoyta ƴetten tournoi baɗoɗi nder sylvo-pastoral ngol ɗo no en karta wiide cumbori tan min jaa tournoi commune mo Fanayi woni tekki bowe tournoi mo Labgar min jaa tournoi mo Teskere min jaa tournoi mo Yang hato diwan Kër Momar Sarr hato diwan Sier hato diwan Ban ɗum noon bandiraɓe tedduɓe kala jiɗɗo yiide ko weeli yo ƴeew Deri TV télévision aynaɓe kala jiɗɗo ƴeew guir ASC Guirki ASC Sare Lam ASC Penda Yayaki ha ASC Denta 85 machallah ƴeew Deri TV télévision aynaɓe bandiraɓe tedduɓe ha yeeso ko lawol ɗum sehil moon Mouhamed Nasarallah jama jof waɗa abonné waɗa partage waɗa ko
télévision ayna machallah amical wonno entre d'entre 85 no wondi AIC Golko Diaby machallah ɗum ɗon match gasi ko 7 machallah